بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام الموحدين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الإخوة والأخوات أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يتي الله سبحانه وتعالى الله تود سنيد لابد أنا دوت دين ديانكي ناني دفته en duwanike nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ɓeygure maɓɓe nden e dendangal sahabaɓe maɓɓe ɓen e kala jokkuɗo ɓe ñentini ɓe no moƴƴiri ha ñande dargal yo Allah subhanahu wa ta'ala hawtindiri en e maɓɓe. E jarni technicien ɓe men ɓen Les Gramo Doumbouya ha e ɓe équipe on ka Facebook haray en jokkitade windande men nden ka attawassulu ilallahi ta'ala ɓattorgol Allah subhanahu wa ta'ala yani ɗaɓɓugol ko ɓattoraka Allah subhanahu wa ta'ala e gaynal nden toɓɓere hari ɗe yewtude sababeji wonayɗi sabu ha yimɓe ɓen oño ma wonɗi sabu ha oñiɓe ɓen oñi ɓe acciti laawol rewretengol ngol fi ɓattagol Allah ɓe nangi gongol goo. No jeeya e ɗin sababeji non al amalu bil ahadith wal athari da'ifa wal mawdu'a. No jeeya e ɗum gollitirgol batteji ma hadisaji lowɗi ma ɗum hadisaji fefindaɗi heɓɓita fena baka e nelaɗo wi'a ko kamɓe maaki tawi non na kamɓe maaki fiw. Yimɓe buy oñiɓe ka telemma torareji o waɗugol o torareji ko ɗum woni ko no jeeya e sababeji oñagol maɓɓe. No jeeya e sababeji oñagol buy e wonɓe wadde torareji toro Allah subhanahu wa ta'ala fi kuntal haaju ma fi duñugol lorraji poɗugol nafaji e ko nandi e mum ɓe gollitira hadisaji lo'uɗi taweteɗi tigitigi on ɗi sella few karama koɓɓe fof no fottani ɗi sella bal wurin hara goɗɗi ɗin ko heɓɓitaɗi tun baka fena baka e nelaɗo wi'a ko kamɓe maaki tawa ina kamɓe maaki. Ɗum ko sababe mawɗo non musidɓe julɓe tedduɓe ɗo gandi en yewtino sababuji ɗiɗi ɓaawo. Sababu arano on ko attaqlidul a'ma. Attaqlidul a'ma yani ko jokkugol tun ɓe jokki ɓen tefa ƴeewa koye hoore gonga ɓe woni ka mahina. Sababe ɗimmo on ko firugol gollitira dallinora aayeje goo ma hadisaji goo acca goɗɗe goo ma ɗum firiraɗe firo goo harayna firo sellungo ngon ko ɗum sababe ɗimmo. Isan o sababe tammo ɗo ko gollitirgol hadisaji lo'uɗi ɗi andanɗa hoore maɗi sella few bal wurin ko fefindaɗi baka e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tuuɗino e ɗin wi'ano ɓattade Allah subhanahu wa ta'ala fi kuntal haaju. No jeeya e ɗin hadisaji musidɓe julɓe tedduɓe ka ɓe wi ɗo wondema wo nelaɗo maaki tawassalu bi jahi fa inna jahi inda allahi azim. Ɓe wi wo yani ɓattore Allah jahu an o si haaju mon yani e Allah ko o huntanta on ɓattore mo jahu an on sabu jahu an on ka Allah no mawni jahu an on no mawni ka Allah wo nelaɗo maaki ɗum. On hadisi ɗo musidɓe julɓe tedduɓe ko lowɗo bal wurin ɓe wi nokku go wo iza sa'altumullaha fas'aluhu bi jahi iza sa'altumullaha fas'aluhu bi jahi si on toroto Allah tororemo jahu an on fa inna jahi inda allahi azim wo sabu jahu nelaɗo on ka Allah no mawni. Naam karama koɓe hadis ɓen ɓe maaki hadal hadis kadibun wa batilun la yajuzu l ihtijaju bihi. O hadis ɗo ko fenande ko fenandejo ko merejo dagaki dallinorgolmo dagaki hujjinorgolmo waɗa goɗɗum ka dina wona o selluɗo few ko hadis fenandejo nelaɗo makari ɗum few ni eɗa yani se yiltitike ka ma'ana hadisi on est ce que goɗɗo e goɗɗo no yeddodiri wondema
no be wirdo ni jaahu nelaado no mawni ka Allah. Oh, oy. Hina don yeddotira. Jaahu nelaado no mawni ka Allah goy. Dum ko haqiqa, wallahi ko haqiqa. Kono non wonde wiugol wonde nelaado maaki si tawi on toroto Allah tororemo jaahu an on, dum ko fenande na gonga. Naam. Jaahu Allah on e jaahu nelaado no mawni ka Allah. Dum ko gonga. Perfect. Kono non nelaado yamiraliyo yo yimɓe ɓen tororo Allah jaahu maɓɓe on, ɗum ɗon koko hunde nde annuɗa hoore ma ko fefitande ko heɓɓitande. Idan ko ɗum waɗi si ɓe wi Cheikh l'Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu ta'ala ɓe maki fi oɗo hadis, ɓe maki hada alhadis mawdu'un, hada alhadis kadibun, laysa fi shay'in min kutubi almuslimin. O hadis ɗo ko heɓɓitaɗo, ko heɓɓitaɗo. Andi hadisaji go no wodi ara wana heɓɓitaɗi sinca hara hay siɗi lo'i kono tawa no wodi ton cenɗe go ka wiyete ɗon ko kaarijo fillimo, kaarijo e kaarijo fillike mo, ɓen ɗon fu ella ala e filli ɓen. Kono kaarijo goto fillike ton ko on ɗon ella woni mo. Ɗin hadisaji fasonji ɗin ɗon wonnoto. Kono sifa oɗo hadis oɗo kan ila ka o fuɗɗi ha ka o haaɗi ko o lowɗo, ila ka o fuɗɗi ha ka o haaɗi, wona ko ɗum ɗo koko bugete few gollitirtaake. Isan goto wota dallinor so nani goɗɗo no yaw nelaaɗo maaki isa sa'altumullah fas'aluhu bi jaahi, son toroto Allah tororemo jaahu an on, ande on ɗon wona gonga woni wolde dey. Naam, wona gonga woni haalde. Konno woni ɗum torolgol jaahu nelaaɗon. Masalan wiugol bi jaahi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, Allah waɗan men hunde kaari bi jaahi nabiyi, bi jaahi nabiyika aw bi jaahi rasulika e ko nanditay ɗum. Eyi no waɗi noon woɓɓe na hay jaahu nelaaɗo tororta Allah goy, ko jaahu yimɓe goo ni tun, yimɓe ni tun jaahu. Naam, koye maɓe ɓe tanƴini ko moƴƴuɓe maɓɓe ɓe wiyata ko waliwu ma ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe wiya Allah waɗa men hunde kaari bi jaahi kaarijo. Heewi ka nanata woɓɓe no wiya bi jaahil mustapha, waɗan men hunde kaari sellata. Naam, ɗum ɗon fu haray sellata. Ko wona noon al muhaddis, muhaddisul asr الشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله بماكي ومما لا شك فيه أن جاهه صلى الله عليه وسلم ومقامه عند الله عظيم، فقد وصف الله تعالى موسى بقوله كان عند الله وجيها. والمعلوم أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل من موسى، فهو بلا شك أوجه منه عند ربه سبحانه وتعالى، ولكن هذا شيء، والتوسل بجاهه شيء آخر. أي والتوسل بجاهه صلى الله عليه وسلم شيء آخر، فلا يليق الخلط بينهما كما يفعل بعضهم، إذ إن التوسل بجاهه صلى الله عليه وسلم يقصد به من يفعله أنه أرجى لقبول دعائه. نعم، وهذا أمر لا يمكن معرفته بالعقل، إذ أنه من الأمور الغيبية لا مجال للعقل في إدراكها. نعم، فلا بد فيه من النقل الصحيح الذي تقوم به الحجة، وهذا مما لا سبيل إليه البتة. نعم، فإن الأحاديث الواردة في التوسل به صلى الله عليه وسلم تنقسم إلى قسمين وسنذكرهما إن شاء الله. مسيب جلبة الدبي الشيخ الألباني رحمه الله بماكي في أولو حديث بماكي سكي على ستوي جاهن العرام
no mawni ka Allah ɗum ɗon sikki alaa e ɗum ko waɗi noon Allah sifike fi annabi Musa Allah wi'i annabi Musa jaahu makko on ka Allah no mawni mo mawni jaahu ka Allah ene no anndaale nelaaɗo no no ɓuri annabi Musa no ɓuri annabi Musa yani ɓural e mangoral ka Allah subhanahu wa ta'ala idan en anndi ɗum ɗon ko honɗum faameten ɗon ko wondema mawnugol jaahu nelaaɗo on ko goɗɗum ngo torrorgol Allah noon ɓaarora jaahu maɓɓe on kadi ko goɗɗum ngo in yaada yaada few naa ɗi gootu wonaa yaa sikku wondema fiiɓay nelaaɗo no jaahu maɓɓe on no mawni ka Allah hiɗa waawi wiide torora Allah jaahu nelaaɗo on sellataa wano woɓɓe gerdata noon honɗum noon waɗi ko honɗum ɓe woni waɗande ɗum ko ɓay haray hiɓe tamƴinii mo ɓaarori jaahu nelaaɗo on o torki Allah ko ɗum ɓura tamƴineede ka jaabi haqqille maɓɓe ɗen ko ɗum okki kono est ce que ko nassu holli ɓe ɗum ko bindol holli ɓe ɗum ko aaya qur'an kaa ko hadi selluɗo wo o wayi ko haqqil maɓɓe kin okki ɗum wona dalil fus ɓe tippi jooni noon ɗum ɗon noon waawataa wonde faamortaa ko haqqil tun ko honɗum goɗɗo waɗata fiyo Allah jaɓan mo woni ko dewal woni ko du'a woni ko woni wo haqqil kin tun waawataa faamude ɗum ɗum ɗon ko bee heɓoo aaya qur'an ma hadi selluɗo yeeto maa ko si a waɗii ɗum ɗo si a rewi Allah Allah jaɓa ma ko si a waɗii ɗum ɗo si a torki Allah Allah jaɓa ɗum haqqilkin tun gaynataa ɗum kamɓe noon ko haqqilkin ɓe gollitirɗo sabuna ɓe addantaama aaya ɓe addantaama hadis selluɗo holluɗo wondema no dagoo ka goɗɗo torro Allah jaahu nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam idan ko ɗum waɗi sibiiɗen ɗum ɗon sellataa musidɓe julɓe tedduɓe sabu noon hadisaaji jolɗi ɗin ka fii ɓattorgol Allah fuu ɓattorgol Allah e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum no joli e koo ko jantotoɗen ɗo e mbaadi selluni ɗin sabu noon kamɓe no ɓe wiri ni dalil alaa e mum dalil selluɗo alaa ɓattorgol Allah jaahu nelaaɗo on dalil selluɗo alaa e mum ɓay inaa dow dallinorgol hadis Umar bnu Khattab on ka Abbas o mo yewtunoɗen e jonde men feƴƴunoon nden on ɗon sellataa dallinorgol e mum naam wonaa jaahu nelaaɗo on wonaa jaati maɓɓe kin woni ko ɓaarortee e telemma ɗum ɗon musidɓe julɓe tedduɓe naam idan en anndi wondema oo ɗo ɓaarorgol jaahu nelaaɗo on sellata o hadis ɗo kala ka nanɗon oo no wowle annde ko hadis mawdur ko woni hadis mawdur ko hadis fenaandeejo ila ko fuɗɗi haa ka haaɗi ko fenaande bimana ko hadis heɓɓitaaɗo o heɓɓita few naam hadis heɓɓitaaɗo ko hombo woni on tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda allahi azim wo ko nelaaɗo maaki ɗum wo e riwaya goo ida sa'altumullah fas'aluhu bi jaahi fa inna jaahi inda allahi azim ɗiɗo konnguɗi musidɓe julɓe ko hadisaaji lowɗi ta julɗo wo gollitir ɗi ta julɗo wo nanan goɗɗo e gollitirgol ɗi kooti towi noon martaba o si o wowli ɗum ɗo haa yiya anndu o woopi ɗimmum ɗum e dalilaaji ɗi ɓe dallinorta ɗin haa wona sabu ɓe ooño ka baŋnge toraareeji ka toragol Allah subhanahu wa ta'ala ɓe tororay ooɗo wo nelaaɗo no maaki wondema lamma iqtarafa aadamul khati'a qaala ya rabbi as'aluka bi haqqi muhammadin lima kafarta li fa qaala ya aadam wa kayfa arafta muhammadan
ولم أخلقه. قال يا ربي لما خلقتني بيدك ونفخت في من روحك رفعت رأسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله. فعلمت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليه. فقال الله صدقت يا آدم إنه لأحب الخلق إلي. أدعني بحقه فقد غفرت لك ولولا محمد ما خلقتك. مسيب جلب تدب أورو حديث كذلك لؤلؤ و نلا رماكي فيوندو بابا آدم ودي بكا تونك الجنة يعني بنيامي لقنغل يدي الله و بابا آدم وي كوي جوميا كوي الله جوميا ميتورو ريما بحق محمد بحق محمد يعني ويقول بحق فلان بحق كذا وكذا كدعاء بحق محمد فيها يا فلان و الله وي كوي آدم كونو أندر دا محمد هاي متغالي متهو و بابا آدم جابي مي بانتي هوري أندن مي يئي كتغالي أرشيون نو ويندي تون تغالي أرشي ماكين مي يئي نو ويندي تون لا إله إلا الله محمد رسول الله كمي يئي نو روندن مي أندي ها ألا فالي ندي إندي إندي محمد ندن دو محمد رسول الله bakata ne ema bakata inde ema sina inde pura do yidede on etagore ne kama wo alla jabi agongi yo adama kanko dei ko kanko pura yidede tagore ne fuka an kanko muhammad tororam tororam sabu hakke makko bimana wi a bi hakke muhammad wo wi a dum tororalo mi ya fanike ma bakkatu on fu wo allawi sinano muhammad mi tagatano ma an adam al imam az-zahabi imam az-zahabi be maki e defter no wi e mizan al i'tidal imam az-zahabi be maki ka defter ma be mizan al i'tidal khabarun batilun wa mawdu'un wo odo ko hadisi mereng merejo hebitaro ko hadis merejo hebitaro nam idan no hevi no musibe julbe teddube e yimbe rondibe di hadisaji duga be jogi di ibe saku tude dum hakunde yimbe be katumbo dirawo ko dum nanata ibe janga ko dinanta be yewta fimu be mara goddi goddi be yewta sina dum do ko dum majjini be nan idan ko dum si Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah be maki wo riwayatul hakimi li hadha al-hadith mimma unkir alayhi nan idan wo hakim tawde o fillike o hadith do dum don tigigion karama ko be wadi ella e makko sabu dum bi mana be wurtimo be yiltimo e dum be yetike mo wonde ma be wowli wonde dum do vraiment moya sabu na wonako wonako feewi o wadi bayno ko hadith mo andan da hore ma wona seludo nam sabu kam ko tigi wo himo yewti e deftere no wiye al madkhal إلى معرفة الصحيح من السقيم ناتل قال في أندقل وسلي إكو سلا إمور دي حديثة جدي عبد الرحمن بن زيد بن أسلم روى عن أبيه أحاديث موضوعة لا يخفى على من تأملها من أهل السنة أولو عبد الرحمن رغان دي بيكون في اللي أنوكو في اللي طور حديثة جدي dum suudanaaki wo hay gooto e jooma gande en
نعم مصيبة جلبة تدبة كون أنا كدي الشيخ الألباني بما كيو جملة القول يعني كيو تتيكم فوقهم في أوضو حديث أن الحديث لا أصل له لا أصل له عنه صلى الله عليه وسلم نعم وبي كانكو شيخ الألباني وندما كالاكو يوتا كالاكو ريورا كو وندما أوضو حديث ومرا أصل إمور دي نلاب بمعنى ونا نلاب دوندو إيوري فيه ونا نلاب أوضو إيوري نعم إذن كو سيفا إيدو نو تو ونكو بيوني دالي نورده F.E.O. ويوغل torareji do andu do anagol dalla e konande do anagol julbe ben ka Allah subhanahu wa ta'ala hadith go kadi wo ne la amaki man kharaja min baytihi ila as-salati fa qala allahumma inni as'aluka bi haqqi as-sa'ilina 'alayka wa as'aluka bi haqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj 'ashran wala batra أقبل الله عليه بوجهه واستغفر له ألف ملك كرم قوة بالإسلام بمبيه أوكو ضعيف جدا يعني حديثه يأتون ضعيف بهاتي لندي ماكي هو ضعيف جدا حديثه يمولوي موت يانو إيه ستايل حديث في أماتو يمولوي موت يان أم أقولي تلتاكي تنتيني نوكو يونديري e dewe den tintini ko yowndire finne den finne liman finne tawhid ajib hadis lo golti take dum nam ina yani fu khulasa on ko toror gol bi haqqi saili sabu edna na ende du'a o jiwo be ben bi haqqi fulan bi haqqi kada wa kada bi haqqi kada wa kada bi haqqi kada ma bi jahi kada لا قال لهم الأتران ادعوا الله ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها نعم إذن ببي وندما مع أن الحديث شديد الضعف فإنه خارج عن موضوع التوسل بجاه أو ذات المخلوقين وإنما السؤال بحق السائلين وبحق الممشى إلى الصلاة فليس فيه ذات يتوصل بها وإنما هو بحق بسؤال الله عز وجل والذي يسأل الله تعالى بصدق فحقه الإجابة نعم ثم المشي إلى الصلاة من الأعمال الصالحة التي هي التوصل المشروع إذن أوضو حديث ببانجني كلو دو بلة كنو دون يدون في نون هملوئي إن بيدي تايدون بماكي wandema pattorgol Allah jaahu dum hide ngandi dum don dagaaki e jaati goddum tagore den dum don kadi de ngandi dagaaki e ma wigol haqqi sa'ilin yani haqqe torotobe be matalan ma torotobe ma ben yo Allah dum don fu dagaaki amma non siko yahu gongol ka julde ko dum o baroyi o tori Allah dum don وتوصل المشروع ألا سبم يلتي سبكم يلتا تكم يهك جولير ده ألا سبكم تتا تواق توجدين كم يواق إساء مجي أم ونحاني لنم ألا وانا نهون نكاري ونحن ندري هذا توصل المشروع فيه هنو أي دون كقول لموت ينو أن يوتين تو كويت يكون التوصل المشروع كنوني جتتي نجي أيدين التوصل إلى الله تعالى بالعمل الصالح قام به الداعي يعني بطر قول الله قول لي مؤيد نتو مرت ما جاء يقول لي جمؤيد يلتقل كسودم يهك جولير دجولويا إذن سيهوي الله سابكم يلتكم يهك جولير دجولويا سابكم يرينكم يوتن إلى جول دجمع الله سابكم تايكم مفقتا وقتو Allah waɗana hunde kare dun don no dagi karama ko be fonno fottan dun don
amma wigol Allah sabu jahi hundakari maadum haqqi hundakari dum do woni dagota ko fiw naa musibbe julbe teddube haray dido hadisaji e ko nandi tata e majji imorde hadisaji lowdi yandanda hore ma gollitirtaake julbe ben no hani wattande ila e majji woni be jangay di ma be jangante di ma be nanay hidi wole fimu yo be andu baro gol dido majjinay julbe ben yalla subhanahu wa ta'ala dande majjere naam e nokku go kadi hadis gonoto wo mo be hebbiti be bagge nelado nelado ma kali on hadis fiw woni lado maki idha a'yatkumul umur fa alaykum bi ahli al qubur yani sifia kujidin sattani on sifia kujidin bitti on fiake jimon din bitti arai no waddi on ma no fawi on yon yahu ka yimbe gaburuji din ko duwoni wattina ben ka gaburuji yimbe mo you know be masalan tawtenobe ko yimbe feewbe ko yimbe nafunobe diina kan ko yimbe mo you know be wattina no kugo tawi on hebi satende yahe ton imma torodombe ma tororombe ma barorombe battorombe ka Allah subhanahu wa ta'ala ide ngannitina no wadugol dum ko shirku njano wadugol dum wallahi ko shirku njano dey dum non karamo ko be l'islam be fu no fottani wonde shirku njano on ko yaltino wo diina shirku njano mo wadi haraw yalti diina boy nam idan odo hadis ono hulbini be hebube tuchal be hebube yani tuchal fefindagol sifadi do hadisaji wi a wonde ne lado maki si goddo hebi sattende yo yahu ka gaburuji o toroyobe Allahu akbar e ko dum watta si dayi yimbe go sabu tippude angal andugol no relda sono sono e wadugol ko yino den kon nyanden ziyaraji e ko nande mum yago ka gaburuji sikka dum nafay bal dum ko shirku shirku mawdo han wandanda horema subhanallah o yaltina e diina naam e riwaya go wo be wi iza tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ashabil quburi dum do wana haynal daado do tun ande dum do na ina ma ko ne laado ni e wallah wana hadisi ni hande wana hadisi ni jango yani wana hadisi ne laado sallallahu alaihi wasallam la bal huwa kalam kalamul kadhabin wal wadda'in ndo ko hala fenobe ben hala fenobe ben wasitay woni goddum weemini on hunde anini on hebi weemere on hebi ane ande wo ko yon wallinor bi mana ko yon dakku ballal e juude yimbe gaburuji din be goddo gaburu mun ko honum on wawata wallude goddo musibbe julbe teddu ko honum wattinaado hay adi o wattinede ma dama o mayi hay hunde wawanta hore makko so accitama joni goddo si mayi joni accidama e hore mun ko saati do nyola do jiga nyama ma cooji nyama kon hay hunde wawanta hore makko o do non wattinaado ila duubi dunki yie wudino goddo yetoma ya yahu on don o wallitoma o huntani haaju naam شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله بماكي فهذا حديث كذب مفترى على النبي صلى الله عليه وسلم بماكي أوروك حديث فنانيجو هبتالو بكى إنلال صلى الله عليه وسلم بإجماع العارفين ننوك يفتا وأندو ببن العلماء المحققون من السلف الصالح واهل السنه والجماعه بيدو فونو فوتاني وندما دون دونكو ففيندا نعم لم يروه احد من العلماء بذلك هي غوتو في الله دون جوما غاندي ان فوب هي غوتو في الله دون ها كويم به فنو بين كو به وني كو وني هبيتا ديدو بيبي فإن حال ما بكلنا لكم بشيخ الإسلام ابن تيمية بماك ولا يوجد في شيء من كتب الحديث المعتمدة بماك أورو حديث أتواك أي أتامو هاي نكو
e nder defte hadis tuuginorte ɗen abadan la ayyatama to kaka defte ɗe anndana hoore maako hadisaji heɓɓitaaɗi fefindaaɗi fenaaneeji ko ɗen defte ɗon si a yi ayma to nam idan musidɓe julɓe tedduɓe en anndi ɗum ɗo koko haana reeneede e mum nam ko ɗum wasi cheikhl oyaani taalibaajo cheikhul islam ibnu taymiya o ibnul qayim rahimahullah o wi'i imo yewta fii piiji wonɗi sabu haa ɓe yimɓe yani e ɗii sirkuuji ɓe acciti laawol ɓattorteengol allah ngol ɓe ɗaɓɓi laawi goo ɗi ɓe ɓattora allah haa ɗum woni wonti fitna fitna mawɗo ɗi hadisaji fenaandeeji ɗi hadisaji heɓɓitaaɗi ɗi hadisaji ɗi anndanɗaa hoore ma fayda waɗuɓe ɗi ɓen ko nandutuɓe e rewoɓe sanamu hay si kamɓe ɓe mara sanamuuji ɗi ɓe rewa kono goy hiɓe nanditi non woni ri sa taskike wallahi a taway ko non woni ri kuuɗe ɗen e jikkuuji ɗin e piɓulle ɗen no nanndi fii kala ɓe mara kamɓe sanamuuji ɗi ɓe rewa kono ɓe nanndi ko ɗum woni ko ibnul qayyim o maaki ndaari ɗum ɗo wona o ɗo o wi'i wo ndaari won nde ɗo yewtere ida ayatkumul umur fa alaykum bi ahli lgubur wallahi wo nokku goo ɓe wi law ahsana ahadukum dhannahu bi hajarin nafa'ahu wo hay si goɗɗo e mon o moƴƴinii jikke e hayre nde nafay mo bi maana si a hoolike wonde nde hayre ɗo nde waawma nafude nde waawma addande arsike wo nde addante ɗum hinde waawma danndude nde addante ɗum wo kala bi maana ko kala ko hooliɗaa fiɓuɗaa wonde nafete ɗum ɗon nafete anndi allah subhanahu wa taala no jeya e haqqeeji makko ɗin ihsanu zanna billahi taala moƴƴingol jikke ɗen e makko kamɓe noon ɗum ɗon ɓe hertinanaali mo ɗum kanko tun kanko allah subhanahu wa taala fa haada shirkun akbar sabu ko kanko tun jojjidi e ɗum e ndin mbaadi ɗon neɗɗo hiɗa moƴƴina sikke hiɗa sikkamo ko moƴƴi sikkaamo ko moƴƴi kono a waata sikkude wondema kala ko sikkuɗaa o waɗante o waawa e waɗandema ɗum ɗon ko allah tun herani tawi noon goɗɗo kañum yehi haa tawi o hoolike hay hayre hay hayre si a sikkiinde ko moƴƴi nde waawete nafude nde ma nde waawete duñande lorra wano ɓe wiri ɗo ni kamɓe law ahsana ahadukum zannahu bi hajarin nafa'ahu ayu kalamin haada ayu jahlin haada idan ɗii ɗo piiji ko haanaaɗi woɗɗiteede e mum musidɓe julɓe tedduɓe idan haray ko ɗum ɗo woni ko yiɗuɗen rentinde julɓe ɓen ɗii ɗo piiji ko hulɓiniiɗi ko ɗum ɗo noon saakiti ko yimɓe hooliiɓe ɗum ɓen yimɓe jogitiiɓe ɗum ɓen fayda nokkeeli boy ko ɓee wona tuuginoreede ko ɓee wona ardinoreede e piiji ɗin ko ɓee wona jenteede ko woni wo koko ɓe wi'i wo no heɗa haa ko honɗum ɓe maaki ko honɗum ɓe holli ko honɗum ɓe yamiri ko ɗum no heɗaan tawa noon kamɓe ko sifa ɗum ɗo ɓe hooli anndi ɗum ɗon ko no hulɓini idan julɓe ɓen ko honɗum ɓe waɗata ɓe wakkilo ɓe jannga yewti janngo kanko kadi allah subahanau wa taala udditi adna o weeti wes piiji ɗin fof hannde no weeɓi yewti janngo o lanndo karama kooɓe sunna ɓen jannooɓe ɓen e sunna nelaaɗon sallallahu alayhi wa sallam maakuuji maɓɓe selludi ɗin defte sellude ɗen finnde sellunde nden o ɗaɓɓa ka ɓen woniri wo o jannga o faama hara o wonaali huɗo ɗatal o wonaali jentotooɗo tun aan kadi ɗa waawi wonde jenteteeɗo hay gooto jibinaaka ko jenteteeɗo walla mo kala no waawi nam qararuka bi yadika ant nam ko an ƴettata ɗara si a desidi tun wallahi
a waɗa ko waɗi noon si goɗɗo waawi deesidude o acci yumma makko e ben makko o yalti o haɓan ɗum ko décision ferme non tawde no woodi goɗɗum ko o faala ko ɗum duñimo ha waawi accude yumma makko e ben makko o acca nokku leydi makko ndi tawa hannde kadi hay o yehi ɗon ko o koɗo so woni ɗo yontere hara o hawjii wallahi idan ka waawɗaa ɗum ɗon ɗon wallahi si a décidi kadi a waaway ko hedditii ko a waaway a waaway janngude hadisaaji ɗin a waaway janngude ayaji allah ɗen janngaaɗe faama anndaa ko ɗe wi'i sabu ɓe wonɓe janngude firta ɗum haqqilki allah waɗani ɓe kin no gasahara allah no waɗan ma haqqil ɓennduki ɓuriki kinki ɓe jogii no gasahara an haqqil maaki no seeɓe ɓuri ɓe i sifiyo o tigi wakkilo o décida fermement o sorto e o colonisation ko ɓuri hulɓinaade kon fof noon ko coloniseede ka diina ɗum sabu si goɗɗo colonisa ma jooni aduna ɗo a ɗum ko ha ko fanni mo wuuri ka yimɓe ari colonisi goɗɗo ɓe huuriimo ɓe njaggiimo tawi ko bee ko ka ɓe yiltirimo wo kono si ko fii aduna ɗum ɗon ko yettankimo wuuri yannde o maawi o sottondiriyemo tawi noon kaka diina goɗɗo colonisa haray nambara ɗum ɗon on wurinnaaka aduna ɗo ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade musidɓe julɓe tedduɓe mo ɓe yo sortu hoore mum mo ɓe yo firtu hakkille mum ɗen pasque si ɗa yawde ni soodoygol goɗɗum ka maakiti si ɗa yawde ni soodoygo goɗɗum ka luumo adi sotaa ko goɗɗo ko façon honɗum e maaro mi soodoyta ko honɗum e foññe mi soodoyta ko honɗum e kaaba mi soodoyta ngurdam maaɗam fof ɗa naɓani hoore ma ko a libre e ngurdam maaɗam fii honɗum haɗi wonaa libre ka diida ma omar bnu hattabo wii mata stabadtumun nasa qad waladathum ummahatuhum ahraran ko wonde tuma kurko ton maccinɗinon yimɓe ɓen yumma maɓɓe jibiniiɓe ko ɓe rimɓe ko ɓe libre yo tigi waɗu hakkille makko ɗen hakkille libre je o tasko o juutina o miijo ngon o anndita wondema ko allah tun tagi mo sari'aaji fawiiɗimo ɗin ko allah tun addi ɗi ko nelaaɗo yottini nelaaɗo allah yamiri o yottin e makko ko ɓee ɗo kadi tun o haani ɗaɓɓude weltingol ko ɓee o haani ɗaɓɓude mbelayee mum ko himo haani anndude ko honɗum o waɗata tawa koko selli e mbaadi sellunde ndin fii allah weltanoo yo heɓu mbelan allah subahanahu wa ta'ala yo taw o lunɗaaki nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum haani ɗaɓɓutude sabu fiyakuuji men ɗin fof fanni en yi'aali laawol e mum en ɗaɓɓitay siko remoowo fanni o heɓaali ka o tañɗinii ɗo moƴƴey o remata haa nde yiyal goɗɗo no yehi remi e feto ɓay mo annde ɗon moƴƴata awale si a rewirii allah no loyiri noon haray ɗa wawi o remuɗo e feto on remuɗo noon e feto konko kanko ko woni moƴƴirtaamo fuɗata kono tallal lakke mum fus sina hara do ko heege o heɓoya noon no gasa heege ɓay haray ko remi kon fuɗaade kono aan rewirɗo allah ko loyi rewirɗo allah ko fefinda rewirɗo allah ko penaale bakaaɗe e nelaaɗo hara noon nelaaɗo maaka ɗum nelaaɗo no kambi ɓe maaki kala fenuɗo baki e maɓɓe awa haray yo heblo place makko on no ka jahannama place makko on no ka yiite yo allah subahanahu wa ta'ala dandu en yiite musidɓe julɓe tedduɓe idan haray jooni ɗen yiltaade ka technique elas cramo dumbuya ɓe udditanan ligne téléphone ji ɗin fii musidɓe men heɗitiiɓe radio bonheur nokku kala ka ɓe woni ɓe waawi noddude ka 623 62 62 63 assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ko mohammadou bari wonɗo noddude on ilandema tawya bisimilla ma cheikh mohammadou bari tawya aray mi weltani kan oustade en
yalla wadamo nonno kamanda ke modon moji ray ko wondo e maabude ko no nanade no famade wonande falaado non e jettu gor ko laadi ko non ha hewta karamo ko be dimmo modon be fuugi don salmina no jo peplo nafto dem ko mola na yalla windu baraji ni ngara mo kadi yalla do baraji ni don kara ila mar don landal non e ko non nuli mi yo mi landa no hingal luta diri non e mawdu mo maako don do on seeda non donc woni dum woko goddo go woni gorko woni ko njaato diri e neddo chrétien jox jonno sabu golla mo gol yaabi do wadi e kanko chrétien jongo silmi won yami haraji mo mari baraji sabu dum no non bita e pami ke ko dum no assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh omara baraji sabu ko njaato diri on kon sitayi woni ko njaato diral bongal tawi non ko jaatondiral gollondiral dagingal ella la e mum masalan gorko chrétien jo e gorko juldo be gollidi be weldidi be huwondiri awa e der dum chrétien jo on nati ka dina no gasa ko sabu huwondiral makko e juldo on weldigal makko kanko e juldo on e ma yugol jikkuji moddi e morde neddo juldo on dum don podi mo ha onati ka dina don haray juldo hebay baraji fimo haray hebay baraji la do makan no ali ibn abi talib wonande mofte den fukati be makan dum ina kan ko tum la an yahdi allah bika rajulan wahidan khairul lak min humurin na'am idan ma ki sitai allah wadi masabu goto pet fiwi o fiwi woni non ko wonno do kefero o wonti juldo woni ko juldo kono ko adem boylinodo Allah wadi masabu o feewi haray baraji no wodamma ko buri moddude e gelodi bodeji on tuma haray ko dum woni jawle burde hittude den ko dum wasinelado mesurer dum don nokku go riwaya go bi khairul lak min ad-dunya wa ma fiha yani ko dum buruma moddande aduna e kala ko woni aduna fu kono sitawi wona masalan ko debbo e yani ma ko gorko e debbo chrétien jo jaatondiri e hore ko boni ma ko gorko chrétien jo e debbo juldo jaatondiri e hore ko boni tawa non ko sabu dum don o da natiri dina don haray oya marabaka oya marabaraji sabu ko da nati kom bay jaatigi yagal mabbe gal ko e hore ko boni amma non natu do dina on ila ka onati dina don tawi o jokki pewal haray boneji di o wanno din fop Allah ya fani ke mudum don الإسلام يجب ما قبله نعم ألو السلام عليكم نعم وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله السلام عليكم أي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته الله يلا ورحمة الله وبركاته نعم ganda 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 ko ganda ga buri fande wala ko no jokki te le dina mun kan no nambara ko nambare ne tere naam ni ko yo mo wa ko yi ko yi ko dawo de kaaje bi dum jebeta fi Allah wadi na sabu kaaje dum non mi daare example ka tira tan laal ko no ko be ay ko yal no don ka ambar go don be arti te bin ma ba ma te jini ko na ma te jini be ka kawra na te dina ko balla tudu jima kan ay wa ti fallo ka balla ga be ari ha no ko be jorno do be no ma ko no ratti ni ha ilaika dafa kuwa ni wa wa di ala nafi arhamar rahimin naam ni ko ti ma woni ko Allah woni wallo Allah Allah woni wallo wa alaikum assalam wa rahmatullah no woni ko Allah woni wallo naam editi ben fo wada be tun sabab assalamu alaikum alo assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah alhamdulillah kutadan kulanda marra awa ko wahanno fi wani dimo ina gato yete dum kanyum e fanda ya sai goddo no anni ni mo jibo gato ara and what the soda wada fi ha ande te ko ara o te kanyum anni ko ko fi ko ko fi ko ko fi be tela sai ko no mo ya ya aw ndara ara gollugol ye mo ingol gato ye undon
tagi ella laamu madama oti ala jillindirde ko harmiton hay fus ko piji anda din dagi didi ngoni wadde farin en ebban e ko watte mum ella laamu no dagi amma non anniversaire dum don daga ka l'islam de daga ki fiw dum woni ko anniversaire aden goto ma ko anniversaire jama yimbe buyi ma ko anniversaire hondum e hondum woni anniversaire ko wadugol hunde den hitande be lewru kariru nyalande karire nde tuma dum don hewtiti wo be wada tuma dum don hewti wo wada hitande be ka l'islam kanyum dum ko dewal non ko dina dum ko dewal ay hajjondo no mari sai katawete hitande be tuma don hewti wo be hajjoye juma on tuma juma hewti wo juma rebe yete julete juma dum ko dewal non ko idi ko wite idi jodno si goddo wadi goddum go ko nandi tata e dum don tawale dum don wona ko sar'ina hara sellata ruwa si karama ko be l'islam be wi on wandema daga ki mauludu parangol nelado mauludu paske dum ko anniversaire non ko anniversaire woni mauludu nan goddo wata ma yetade dum don dagi ko l'islam be yihal min al ahwal nan. Assalamu alaikum. Allô, assalamu alaikum. Allô. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nalato. Wadam to khadra man wonde mali embere. Mali embere won don ni. Ma sha Allah. Honto e mali embere. Ma sha Allah. Mali centre wondo. Ah, yembere, ka sous-préfecture, ok. Ah, ngara ma fota, on tarik Allah subhanahu wa ta'ala yedem baraji di mono kadi. Naam. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum sa touri. Naam. Naam, ma cheikh. Alhamdulillah. Ayyala Allah ybarik fikum. Hayyaka Allah. Ngara ko hetti dum ko hon mum manoko be tanom kono be tabbi be dum ara jombe jombe taake. Kono manoko be tanom be tel landa non manoko hare ko jero kono ko ma kono fal be no kadi bat ben ti ben no jibi ti yori ti. Hmm. Awa ngara. Alaikum salam. Ah dum min ko mi wiata ben non taho gogo kon kon hon to be tippi. E be addani en dalil wonde ma jombente jombataake. Pera wadataake jombente. Wallahi be addani en dalil ka Qur'an ma ka sunna ne laado selludo. Ko wonde yodde joni do hadith ma hagol e hadisaaji lowdi, ma hagol e piji hitaadi, piji hebbitaadi fefinda. Wallahi wona gonga mabbe. Jombente no jombe, lebbi Allah din fo no jombe. No rese, no wade mu. Ommo be wiata jombataake e jombente no gasa ko e jombente o jibina. Ma ommo be wiata jombataake e jombente no gasa ko e jombente o jibina. Woɓɓe no jibinede e jombente konto probléme ji mabɓe ɗin woni. Est ce que probléme no ton? Allah subhanahu wa ta'ala balwurin jombente ko lewru teddundu ka Allah. Jeyandu e al ashhurul hurum, lebbi hormanteɗi ɗin ka moƴƴireji heewɗi woni. Koɗe balɗe ɗo julɓe ɓen hoori jeenayi e sappo jombente ma ɗum sappo e sappo e goo jombente. Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan dendagal hooruɓe ɓen taweteɓe ɓen kadi no anniino kono ɓe heɓal feere. Allah subhanahu wa ta'ala yiɗɓe baraji ɗin haray cikitigi on, lebbi Allah ɗin fof no jombe e mum. Kala wiɗo ɗum haray yo andu o anda woni, yo yiltito kono o anda woni. Haray ko ɗo wonɗe darade musidɓe julɓe tedduɓe, e weltanike technicien ɓe men ɓen, e weltanike dendagal auditeur ɓe Bonheur FM nokku kala ka ɓe woni. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.